أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe musidɓe golal media calsalte mum mi salmini on mi juurima on mi ñaguinima on Allah moƴƴere eɗen garta ɗo henne gam fulde haalande nde mbaɗɗen nde ganduɗa mbaɗɗen titode mum ko tumande gonɗen e janggo woteji kono wondude noon e erago wondude e wulago mana e sunare mbiyen sen jiiɗi gonka leydi men no woodi ni ko adi foof haaldata e moɗon ko Doro Gueye Bobolonde ñalawma hannde aletare ne hawri 14 lewru setto avril mbiyen hitande ujunaje 2024 mbannoɗen windande nde koye ɗemgal Farayse oɗon gandi en kewani ɗum wadde no feewi kono noon no mbiruɗen ni en garani rokkude kabaruji hono no gownoɗen wadde seɗen dokka kabaruji kewɗe rokkirde ɗum koye ɗemgal pulaar eɗen kabra noon wonde ko dokketen e ɗemgal pulaar ko hono no nandidiɓe men woɗɓe waɗoɓe hono ɗum e ɗemgal soninke e ɗemgal wolof wona tan suɓade haalde e ɗemɗe ɗe wona suɓade tan mere kono waɗi noon ko arde faabade ko heewi sen kulani mbiyen ko ɓuuri hewde e ɓesgu leydi Mauritanie taw jomumen paamata ɗemgal arab paamata ɗemgal Farayse nde wonno ɗo e nder leydi Mauritanie wonande kaalirɗe mana mbiyen jaynirɗe gendije ɗe so tawi tan ene himmi kala ko himmi haalete koye ɗemgal arab seeɗa seeɗa watte e Farayse kala ko ɓuuri himmude wattete koye mana waɗete koye ɗemgal arab saaha waɗe seeɗa e ɗemgal Farayse firtata noon on mo nanata so wona soninke walla ko wolof walla ko pulaar on tinata ɗum ko ɗum waɗi noon mbiɗen en paamani en donki famde kadi en donki famodirde e koye men so mbi koye men ko enen murtannaɓe ɗum waɗi noon enenne kala nde waɗi woodi hunde mawde kewi e nder aduna he hen sahaji ni tawne woɗɗi ene ɓuura woɗɗude boom kewɗen ko dañde hen windande nder nderire ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie ƴeewen waddude ɗum e gurdam men ko hen tawɗen wonde ko ɓuuri hewde e ɓesgu leydi Mauritanie paamani ha joni kadi ina donki famde hayni holko saabi e o saaha mo gonɗen Mauritanie jeeya koye leyɗe ɓurɗe wonde lese to banggue ƴellitare noon e sifaji ɗi foof yo won to banggue politique yo won to banggue faggudu to banggue rendo to banggue pinal to banggue ɗemɗe to banggue jangde to banggue kala kono noon ha to banggue ni mbiyen koddigu e jaɓodiral ha tenti kadi to banggue ko wiyete démocratie kay mbiɗen ken paamani en paamani ɗum sababude wonde famnaki holko saabi enen ha joni ko ɗo jareten so tawi en garti e wonɗen joljole won hen walla won ɗin kewuji won hen ko ɓoyɗi won hen ko keesi ene kaalo ha joni en sen dokki yeru ko kewi mana fekkuru wondu toon hakkude Israël e Palestine walla probléme Gaza walla waflito politique yankewo won kewgo toon to Sénégal ɗum kam koko wuura joni ɗo saaha gonɗen walla e ɗeɗo balɗe enen foof en nani manditare capanɗe tataɓire ko kewno toon to Rwanda momtam leñagu ko wiyete génocide toon to Rwanda hayso en kaaɗi tan e ɗiɗo yeruji tati onon noon eɗen mbawi haalde goɗɗum gueɗel hen foof kadi eɗen mbawno ƴewde holto banggue ɗo e nder leydi men hol bindande aduna ɗe mbawɗen dañde hen saabu neɗɗo waɗi ɗum wurde aduna ko ha timto ha ñemtina ko moƴƴi walla ko boni woda ɗo yi ɗum kañum ne rentoro ɗum wonat ɗum windande so tawi en garti ko wayno fekkuru hakkude Russie e Ukraine eɗen mbawno ɗum haalde caɗele gonɗe to Syrie hakkude men e yaadiɓe men walla toon to Yemen walla ni ko ɓuuri ɓadade en ko woni hande e Sahel to Tchad to Niger ñawore 28 septembre toon to Guinée hitande ujunaje ɗiɗi e nogas hitande ujunaje ɗiɗi e jeenayyi wonno wargoji bannoɗi toon joni woni koye ñawede walla ñawore kewde toon to Gambie saaha Yaya Jammeh joni woni koye ñawede walla fuɗɗama ñawede
e ko nandi hen yeruji mum gasata gueɗel hen fof eɗen mbawi dañde hen windande holto fotata tolnodirde ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie. Kono bandiraɓe député ji politique naɓe jagorɗe hani hoorejo leydi o yaafo ko kanko ponnomi fuɗɗorade. Mbimi noon en jaaɓi ko min woni mo famani mataw min e waɓe no yam ɓeeni tawi ko gonga en paamani kono enen ɓe en paamani ɓe enen ɓen en paamani ɓe ko en keeɓidi hande o sen ƴeewi ko wayno jaynirɗe ko wiyete médiaji ɗo e nder leydi Mauritanie. Yimɓe fof ne gandi wonde gurdam médiaji ko ɓetirgal démocratie e nder leydi. Kala ɗo gurdam médiaji tolni andu gurdam démocratie en keejam ɗam ko ɗon foti. Wadde noon on paami tawde gurdam médiaji e nder leydi men ala ɗo yetti firti ko démocratie ɗo e nder leydi men so tawi kay ko mbiyeten démocratie ko ɗum woni démocratie firti enen ko ala ɗo yetti. Onon politique naɓe walla yimɓe politique dawrigoyankoɓe amin nana saaha kala oɗon kaala oɗon mbiya wonde son noddi yimɓeɓe ndewata e moon yimɓe garata. Eyyi min komi jaadiɗo won mbeɗa nana ko kalton nde wonno koye jaynirɗe gonmi. Oɗon mbiya noon gonga noon yimɓeɓe notota ko ɗum ko gonga oɗon gandi waɗi ɗum waɗi ɗum ko ɓe paamani ɓe paamodirta e mon ɓe paamodirta e mon ma en garo e yeruji mum sababude layodire hen sahaji ɓe donka famde holto kettuɗon ɓe paamodirta e mon hen sahaji on kaldata ɓe paamodirta e mon hen sahaji on kalata ɗemɗe mabɓe kalaton koye ɗemɗe goɗɗe ɗe ɓe paamata ɓe paamata ɗum sababude hen sahaji tufɗe mon ɗe jiidata sabu eɓe jogui musallaji wona ɗo ɓe muusa ɗo wona ɗon memoton wona ɗon garaton hayso oɗon gara ɗon garaton hen koye konguɗi so yeehi ha kisi on dañi ko dañanno ɗon ndungto ɗon. Eyyi ɗum waɗi min paamata on encore une fois no mbiruɗen ni ɓe mbiyatan en paamata ɗo ɓe nawarani politique yimɓe politique ɓe foof eyyi ɓe kaldeten ɓe soɓe laaɓani koye mabɓe eɓe gandi ko kamɓe kaldeten ɓen kaldani ɓe kadi en gandi en kaldani mumen kono min nanata on de min nanata on min keewi nande on tan ko kone woteji paandi eyyi gonone wullude démocratie gonone wullude wonde laaɓal ala e woteji ɗi waɗata ko guykaji gonone wullude wonde timmal ala toon to ardinaɓe seniɓe mbiyon toon senaki ko gonga kono bandiraɓe musidɓe tedduɓe neɗɗo noon so yani hoto ƴewtan ɗo yani ɗo yo ƴewto ferguiti to holko ponnomi wadde mi waɗani cikkuɗon hande e nder aduna o gurɗen o teminande nogas e goƴa ɓiire beele ene woodi e nder aduna he ɗo ganduɗa e nder leydi ko leñol gotol tan jogui hen radio jogui hen télé on ji so ji kalani en bandiraɓe musidɓe tedduɓe wiyama wonde kene ɓuura hande duuɓi sappo walla duuɓi sappo e joyyi yettima ɗon wonde radio ji ɗaccitama bellitama télévision ngaji ɗaccitama bellitama kala bawɗo jogade so ƴewama ene wawi jogade yo rokke ɗum koko winda nane dosɗe leydi Mauritanie koko hunde fonde wuurede kono hayde mbimi tan e ferguitere taw ko wiyete erreur meeɗa wadde tan neɗɗo ɓaleejo totta yo ardo radio walla yo ardo télé wona yo ardu kay ko yo jeeyi ardinede ni ne wawi ardine sababude eɓe mbawi eɓe jogui humpito tan jomum rokke radio walla rokke télé so wiyama ni yaltine wiye won sarɗiyeji goodi e sa ala ɗiɗon sarɗiyeji a heɓata ɗum holto jiiɗon ɗum e aduna wonde sarɗiyeji ɗi dañata ɗumen tan wawi mana huɓnude ɗe tan ko jeeyaɓe ngol ɗo leñol hay so tawi wonino ko gonga mbimi hande hersinima ɗo yimɓe joɗoto e leydi e aduna mo jareten o teminande nogas e goye ɓiire taw ko leñol gotol jogoto ɗum hersi jaafoɗon noon eɗen kalda hono ni wona leñamagu kono noon ko alay saago sen jiiɗi safrude rafiji men mbawen noddirde ɗi no ɗi mbiyeteni so tawi neɗɗo ina yiiɗi safrude ñawɗo wona ko jiɗɗa safrude ko cafrata ala cafratamo koko ñawi ko wadde noon ko ñawi ko ɗum guinnata tawi koye reedu musori o wondi
a rokkatama poɗɗe hoore musore ko reedu ndu cafrata eyyi kono noon seɗen kalde ni waɗi noon kene muusi ko muusi wiyete kene muusi noon kay bandiraɓe musidɓe tedduɓe député ji politique e ɓiɓɓe leydi Mauritanie yiɗɓe ƴellitare yiɗɓe yiɗɓe mbaylandi yiɗɓe mana yo leydi ndi yo duumo e jaam yiɗɓe hurum hakkude neɗɗo e neɗɗo bandum kono yiɗɓe ceerago pini taw haɗata en wonde gootum yiɗɓe ceerago ɗemɗe taw haɗata en ƴellitade wonde gootum taw moni fof ne hormi goɗɗo o aha kay bandiraɓe min paamani ko ɗum noon min paamani ɗum waɗi noon so noddi min garata so noddi min oɗon jiɗi wallude oɗon jiɗi jingande ñoolaɓe banggueji goɗɗi hayso tawi wona ɗo e nder leydi Mauritanie min garata haɗata min arde ko min paamani haɗata min arde ken kaldata haɗata min arde ken nanodirta haɗata min arde kon kalata ɗemɗe amen on kalata ɗemɗe amen min kalata e nder kaalirde jewtirde jayɗe leydi Mauritanie no fotiri ni so haalama hen kadi min nanata ɗum waɗi min jiitota koye nder ndiɗo leydi sababu nde ɗemɗe amen kalatake ɗemɗe amen godani hen walla hayso goodi hen ina famɗi no feewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe e nder hitande ujunnaji 221 2021 koye darorɗe lewru avril somi jumani wonno fedde happa tafino goomu gootu mbiɗa wawi wiide on ni ko kaari en gonno hen eɓe gandi ko kalaten ko en pepidaki ko happa haali wi wonde e nder godal jayɗe leydi Mauritanie ɗemɗe pulaar soninke e wolof fof so ndendi ko nogas tan e nder temedere walla so heewi ko nogas tan e nder temedere mi wiyande pulaar tan mi wiyande soninke tan mi wiyande wolof tan mbimi ala ko kanƴe tati fof so ɗe ndendi so ɗe goodi yettade ko nogas e nder temedere 20%. bandiraɓe musidɓe tedduɓe so wiyama ni wiya ha sen ngala joni jayɗe en kaale réseaux sociaux ji beele réseaux sociaux ji enen jettina haala enen jettina kaldigal enen jettina mana ko wiyete débat ji yimɓe jewta ɗo foti yettade ɗo tawa oya gonɗo ɗo ɓuuri woɗɗude e dongre ina nana ina tina ko haala ko yaltata e radio Mauritanie e ko yaltata e radio ji kay eɗen gandi jiidata e ko yaltata e réseaux sociaux ji saabu hande ɗo e nder leydi Mauritanie ko keewal wertago leydi Mauritanie ala hay courant saka waɗa réseaux sociaux kadi yanti hen enen foof en gondani e réseaux sociaux ji gooti enen foof en kaldata ɗemgal gotal enen foof en nanodirta e ɗemgal enen foof hayso tawi eɗen jiidi goƴaji ni en kaldata wadde holno jiɗirten ƴellitade holno jiɗirten suusodirde holno jiɗirten koddigo moƴƴo tawa won ɗawaɓe won yooɓe ɓeene gona won yooɓe ɓeene gona kañumen gonata e te kadi enen gandi ala ko haadi ɗumen wonde so wona wonde jeeyede ɗumen e ngolɗo leñol walla wonde ɗumen ngolɗo leñol ko ɗum woni noon ko mbiɗen en paamodirtake en paamodirani saabu en kaldata ko ɗum waɗi en wiide haɗata en faamodirde waɗi noon ko on soytoɓe coyle janane goppuɗon mana guese moɗon colli ina ñaaya ɗumen ko on ɓe coytani coyle mumen soytoɓe coyle janane neɗɗo noon hade muɗum yaade ina laɓɓina banggueji goɗɗi yo laɓɓin yo adu laɓɓinde damal suudu mum taw bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbiɗen ɗo ken paamani waɗi noon ken kaldata waɗi noon ken ɗaɓɓade faamodirde saabu en mbawa faamodirde tawa mbiyata ko alay saago seɗen kaldaten tan koye nder ɗemgal maɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe holto woodi e nder aduna he mbiɗen hande avril hitande ujunaji 2024 ɗo jiiɗen wonde waylo hakkilantagal ina woodi waylo jikkuji ina woodi waylo hayto banggue politique ina woodi laaɓal to banggue woteji ina woodi leeral mum taw ala guyka tawne waɗi nunɗal tawne woodi tawa gila ɗo wikete PV ji so ngari ina tine tawa ganduɗa koye nokku ɗo ganduɗa ala médiaji jambureji ɗum ene wona so tawi ne wona kalne en so tawi ndin leydi ne woodi kalne en ene wawi noon
ndiɗon leydi so woodi wodde wona leydi Mauritanie sabu koye leydi Mauritanie tan woodi ɗo ganduɗa woteji sene mbaɗa walla so tawi wonko yewtete ala fof ɗo yaltata e médiaji jambureji walla médiaji jambureji ɗi kurata hayso médiaji jambureji ne godini hayso tawi Allah ne wawi taw ɗiɗon médiaji ni ne goodi kono leƴƴi ɗi fof kuɓidaki ɗum sabu leñol fof ne jogui goƴa mum ene yiiɗi yitade e nder leydi mum hande o so tawi hande yimɓe ne jeeɓa en dokkino on yeru toon to leydi Sénégal wonde démocratie ina woodi eyyi walla guykaji ina catti toon waɗi noon yon tesko médiaji ala fof ɗo ngala woni koye nder bureau ji vote hayso ko PV yaltitata ko fotama sarama yalti e télé en direct ɗum hayso neɗɗo yiiɗi wujjude wawa sen jii hande Sénégal naaɓe ina ƴelliti e won on banggue waɗi noon ko téléji mabɓe on jii ko débatji wondiɓe laamu nana duka ga aaƴiɓe luldiɓe nana duka ga moni foof ne adda haala mum moni foof ne adda konngol mum moni foof ne adda miijo mum ko noon leydi yarirta yeeso kono so tawi médiaji godani manam médiaji jamureji godani ko kunuɗu men koko cukka sen mbi wonde jiɗɗen ko potal jiɗɗen ko hakkillaji mbaylo wona gonga so tawi wodata tan ko yaaduɓe e laamu firti ko miijo woto tan hutorte ko miijo laamu goto tan hutorte eɗen jiiɗi noon yo waylo mbiɗen eɗen jiiɗi yo waylo kono en kalani waylade tan to banggue politique walla yo laamu waylo walla yo président oɗo yo ummo ɗon yo goɗɗo ar ala ɗum goƴani en wona ɗum woni enen goƴa men oɗo saaha woni goƴa meɗen ko bayladi to banggue hakkillantagal to banggue jikkuji to banggue mana ƴellitare leydi yo leydi meɗen yo ƴellito leydi men yo won leydi ɗo ganduɗa moni fof ne hormi goɗɗo on pine ɗe foof ina korma ɗemɗe ɗe foof ina korma kono ɗemɗe ɗe foof yoɗe lawɗine pulaar soninke e wolof yo lawɗine hono no ɗemgal arab lawɗinirani saabu holko saabi holko waɗi hande o jiilirɗe laamu foof en jii wonde ko alay saago wona hay arab ko alay saago gonta caporiɗa alay saago gonta capar wiye noon ko potal joni noon holko woni jaru mum so tawi wiyama jaru muɗum wonde ko alay saago yimɓe mbaɗa politique eyyi eɗen kewi wiide enen en mbatta politique ko kaleten ko en mbaɗani politique woni en mbaɗani politique enen foof andude wonde goƴaji men ɗi ko goƴaji politique kono noon en mbaɗani politique tan wiide nguɗo laamu welani en walla oɗo Samba welani walla oɗo Demba welani en ko kaleten ko kala joguiɗo mbawka wawde waylude hunde wona waylude Samba adda Demba wona ɗum woƴi en ko liggantoɗo leydi ndi goƴaɗo goƴaji men ɗi so tawi noon wiyama ko ɗum politique mbaɗen politique kaalen politique tawde noon no mbiruɗen ni gueɗe men foof ko politique ɗo e nder leydi Mauritanie ɗum waɗi ni hayso en pelliti eɗen mbaɗa ɗum yo laabodiren hen hay ko kala keɗen kala yo laaɓanen enen foof mbimi noon waɗino ɗo balɗe ñanden jagorgal toppirigal ko fewete jangɗe needi jangɗe ina haala ko yoyite ɗemɗe gendiji ɗe o wi hoto yimɓe mbattu namdal ɗemɗe gendiji hoto yimɓe mbattu ɗum politique en jalino no fewi mbiɗen noon monsieur le ministre holde ɗemɗe holde namdal ɗemɗe natti wonde politique walla holde meeɗi wasde wonde politique ɗo e nder leydi Mauritanie hay loi o de wotete nde tan ñande nogas e joyi lewru juillet hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi article mum capanɗe jeegom e nayyi e capanɗe jeegom e joyi e timmitanande hono mana loi d'orientation ko rewno hen ko annexe o mbaɗa wona ko député ji gooti député ji wona yimɓe politique nde gasni wotede nde wona ko adda koye wona ko yimɓe politique disnodira wiya joni noon holno wasirta wonde politique gila leydi ndi sosa gila 68 ha e dendagal ko waɗanno e mbayladi to banggue jangde meeɗi wasde wonde namdal politique so yiɗaka haalede tan
nawire toon beele hadde wonɓe en haalde hay so woni politique yo haale politique mbaɗa haalde politique ne harmi eyyi ɗum noon waɗi en wiide en paamodirani saabu ɗum en kaldani kadi konngudi men ni hayni mana mbiyen kelme ɗe kutortoɗen ɗe en paamodirani hen so tawi kadi en mbi wonde wona politique e plan mana duɗal cosal ngal beele ƴellidde ɗemɗe guendiji ngal ɗo e hoore mum darni ɗum ko politique saabu hay terɗe gonɗe toon ɗe mana e yilirde nde toɗɗete nde toɗɗi ɗum ko politique monsieur le ministre mbimi noon en kaldani ɗum sababude yawde en e wonɓe toon ɓe tolno mumen walla humpito mumen ko yowiti e ɗemɗe wona toon jaaruɗen kono eɗen gandodiri e koye men ene murtanɗa fof eɗen gandodiri eɗen gandi wonde toɗɗaɓe toon ɓe toɗɗiraka so wona politique walla jufodira keeriɗe kertiɗe saabu nde ɓe toɗɗete nde ko toɗɗa toon ko nde toɗɗete toon nde disnodiraka e golloɓe joguiɓe humpito ko fewti e jangde ɗemɗe walla jangde tan ni tout court ala ko jagorgal tan toɗɗi yimɓe mum walla gardinaɗo o toɗɗiraɗo politique o toɗɗo kañum no yimɓe mum ko ni tan foti ɗum ne mbiɗen eɗen paama ɗum kono wona toon paaɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe député ji politique naɓe e kala sengo ngo mbawɗon jeeyade eɗen gandi ɗum eɗen gandi hande ala foof hande pellital gorengal beele ƴellide ɗemɗe ɗe no fotiri ni plan mbiɗen ko duɗal beele yolde beele ɗeɗɗude beele hirsude définitivement ɗemɗe guendiji aha kay en kuujaki saabu plan ari ko majjinde e honde e hollude en ko wona ko woodi ko tawa caggal to woni toon ko arabisation mana arabe ɗingol leydi Mauritanie hono no woniri e wodde e nder dendagal jiilirde mum kamɓe koye mabɓe noon taw ɓe gonɗinani ɗum ɓe gonɗinani hay araba o wonde eɓe gandi yahata hay nokku nde wonno sukaɓe mabɓe jahata koye école aji goɗɗi jahay programme uji goɗɗi programme uji mictaɗi no fotiri ni ko ronka yo waɗane hono leydi meɗen ɗo jaafoɗon ma juut kono mi taƴata firo ngo ɓuuri juutde e ko haalano ko joni noon ko ɗum addan en wiide en paamani saabu plan ko manipulation tan addiraɗo ha wona tan cengdi wona jaggeɗo hade ko juuɗa ɓennude e ciftaren kadi yooɓinoɓe wonko daña e oɗon saaha elle arɓe yelade sa ari yelade noon ko alay saago ko keɓɗa foof mbiya joneɗa jelotoɗo kam ma taw kañum yawata jejji tan wonde ko ɗum hakke so tawi wonko daña ko noon ma taw ko ko postoji dañaɗi toon wonande hebloɓe ɓe ko wiyete formateur uji les formateurs des formateurs e gueɗe goɗɗe bawɗe dañede toon ko wawi wonde kala mata ko ɗum e so tawi ko ɗum noon firti koɓe jejjiti leƴƴi gonɗi caggal ɗi so tawi ko ɗum noon firti koɓe jejjiti leydi gondi caggal ndi so tawi ko ɗum firti koɓe jejjiti kitale ɗe jogorɗen wasde ɗone kadi leydi ndi yaara caggal so tawi ko ɗum firti koɓe jejjiti yontaji gonɗi e hirsede ɗi gonɗi e momtede ɗi gonɗi e macciɗinede ɗi tawi noon ko haalde gonga walla wiide wonde fenade ene woodi so Allah jaaɓi seɗen lutti fofde so waadere ƴiƴam ina lutti dogde e terɗe meɗen ken haaloɓe so Allah jaaɓi waɗata en haalde ɗum ko koddigu ha moƴƴa ɗo e nder leydi Mauritanie waɗata en haalde ɗum ko yiɗande leydi ndi moƴƴere yidde kala Mauritannajo yo wuur e jaam wuura e wellitare yo wonko capato o yo wonko soninko o yo wonko wolof o yo wonko e pullo o yo wonko bamaranke o yo won kala ko wawi wonde enen foof taw enen poti leydi mon foof ene yiya hoore mum wona tumaranke eyyi kay mbiɗen wonde jiɗɗen ko lawɗingol ɗemɗe ɗe yo ɗemɗe ɗe lawɗine pulaar soninke e wolof yo lawɗine hono no arab ni eyyi hayso tawi noon won wiyannoɓe wonko daña encore une fois mi arta hen ko haaɗi e oɗo saaha yoɓe namdito ɗum défendortonoɓe ɗum ɓe holko waɗi oɗo saaha wonde jangde ɗemɗe ɗe fuɗɗaka e nder école aji ɗi
e pourtant e oɗo saha joni ɗemgal arabe ngal fuɗɗama arabisede nana yaada hedde tolno tarabijo. Joni noon holko haɗi ɗemɗe ɗe noon fuɗɗede kañumen ɗo noon ko ɗo ɓe poti haalande yimɓeɓe gonga kamɓe défendornoɓe ɓe. Saabu ɗum ɗo ne windano e kuulal ngal wino ko en attendant la généralisation de l'enseignement des langues nationales, tout l'enseignement va être dispensé en arabe. Ɗum c'était écrit ko ɗum noon woni ko mbiyannoɗen hen laaɓani ko. E oɗon saaha kadi eɗen mbiya yimɓeɓe yo Allah suran en artude wiide wonde min kaalani no way min kaalino ɗum nde min kaali ɗum nde woodi wiɓe min onon on nanata faraysi onon on paamani ko winda ko elle no mbiruɗen ni wonde kuulal waɗiraka yo faame kuulal waɗiraka yo faame kadi yo neɗɗo kala ɗo wawi tolnade e tolno mum yo faam. Joni kam wadde noon mbiɗen nani ɗon joni hol paamɗo joni hol paamɗo fammini ko wona ko famno ko. Joni hol paamɗo waɗi yeeso intérêt ji muɗum personnel mana gattam mum keeriɗam tawa ala ko waɗirno ɗum so wona yidde ɗoftude e oɗo loi nan ɗon. Kono mbiɗen ko tongu dasi fof ma artire koyngal jomum, kala ko tongu dasi ma artire e koyngal jomum. Mbiɗen noon eɗen gaynira ɗo konngol John Fitzgerald Kennedy binoɗo eɗen cikki ko kanko jeeyi konngol ngol. O wi wonde sembe ɓurɗo mawnude e nder aduna he, sembe ɓurɗo mawnude e nder aduna he wona ko wiyete bombe atomique ko, wona ko wiyete bombe H ko, ala wona kayne ko wiyete misilaji téléguidé, wona ɗiɗo dronaji jahoji tawa jomum fiɗata ko yiɗi fidde ɗo hoto cikkede ko ɗum wona ɗum. O wi sembe ɓurɗo mawnude o ko kaɗon sohla ka neɗɗo jogi beele wellitade, beele rimɗude, beele wurde ko neɗɗo. Yo Allah wallu en, yo Allah ɓamtu leydi ndi, yo Allah ɓamtu gotagu, yo Allah ɓamtu ñotodiral, yo Allah ɓamtu hurum hakkude neɗɗo e neɗɗo bandum. Yo wur démocratie, yo wur ƴellitare, yo wur Mauritanie dennuɗo, yo wur lawɗingol ɗemɗe gendije, lawɗingol ɗemɗe gendije. Assalamu aleykum wa rahmatullah.